Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naafile men hande nani ɗon alluwal battugal joyi, alluwal joyɓal nan ɗon hande noon enen naafle darɗe nayi ɗiɗi calmina ɗiɗi calmina kala hen darde mbatta hen ko fatiha lawol gotol, alam nashrah laabi tati, qul huwallahu ahad laabi tati. Hande ko darɗe nayi juulete ɗiɗi calmina ɗiɗi calmina kala hen darde mbatta hen ko fatiha lawol gotol, alam nashrah laabi tati, qul huwallahu ahad laabi tati. Heddi noon woodi ko adiɓe hoorde e sakkitiɓe hoorde. Adiɓe hoorde ɓe noon kamɓe jeeyi ngal ɗo alluwal bangal joyingal. Sakkitiɓe hoorde ɓe kamɓe jeeyi alluwal nayeɓal ngal. Kono mbaɗi toon paamiron noon ni wonno on kordani ɓe hen ngadi hoorde, ɓe hen ndewi hen wadde adiɓe hoorde ɓe kamɓe jeeyi ngal ɗo alluwal battugal joyingal. Sakkitiɓe hoorde ɓe kamɓe jeeyi alluwal nayeɓal ngal nde wonno ko jamma o wiyete jamma joyoɓijo. Onon yaroɓe tati ɓe alluwal naygal ƴettoton, onon yaroɓe nayi ɓe ko alluwal joyingal ƴettoton. Wadde ngal ɗo alluwal joyingal ko darɗe nayi juuloton hen ɗiɗi salmine ɗiɗi salmine kala hen darde fatiha lawol gotol, alam nashrah laabi tati, qul huwallahu ahad laabi tati. Darɗe nayi ɗiɗi calmina ɗiɗi calmina kala hen darde fatiha lawol gotol, alam nashrah laabi tati, qul huwallahu ahad laabi tati. Ngal ɗo alluwa noon ko sakkitiɓe hoorde ɓe yo ƴettu alluwal naygal. Adiɓe hoorde ɓe kamɓe jeeyi alluwal joyeɓal ngal. Ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ali Kala Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamin.